lomti, nde tawnoo so tawii haala seɓɓe haalaama. Kamɓe mbiyatano sangane piye tette pelle kefte no arɗo yanata aradi barmo buube lombaɓe wumba kala molti maɓɓe daɗat. Kamɓe ngoni jaje holla birɗe felle nanga kure conndi. Nde tawnoo ko kamɓe njeyi Gumala, ko kamɓe njeyi leeɓol wiyetengol Laqiya. Seɓɓe noon, kañumen ko kañumen ngoni jaambareeɓe, ko kañumen ngoni kadi tigi rigi haa jooni susnorteeɓe. Ɗum noon, ko yimi ɗo ko, o yimi seɓɓe Jaaba Degli Jeeri Ciwale Waalo Ngooje Nammadi Kaƴet Buubu Awde ɗo Kelaw Sekanno jamma to ñalawma haala ko Gural Fatimata Dulo Moodi Pullo pernoɗo Badiane. Goonga. Ɗo ɓe mbiyata ne kaƴe ngari nde ndendi bulal ari ko ne melli ciwe yeri talla dawñere dem fowru ngaade hakkunde sowo e lumbi nini sowo e weldi beeli beelen ngoy kumba belale gawduude. Ɗum noon so tawi neɗɗo annda hoore mum, waɗani hoore mum ko hoore mum, wattarani hoore mum, wawa tigi rigi ha joni yimde ko jimɗa ko. Goonga. Nde tawno fulɓe ne kewi wiide anndude beyi, anndude baali, anndude pucci, anndude bamɗi, anndude geloɗi ko anndude hoore mum to ɓuri. Goonga. Mi weltima sanne. Ko noon tigi, noon tigi Salamata Ba, machallah. Sabu kanko, min kanko tan jiimi debbo jimo Gumbala. Min kam, ɗo kanko tan jiimi debbo jimo Gumbala. Te kadi Salamata, emin jiɗi ngartana min seeɗa hol gonɗo Salamata, holko nanni mo e jimol Gumbala ngol. A won ceɗɗo walla ko yimde seɓɓe tan welma walla sabu won jimol ngol jimanɗa président men Macky Sall, machallah. Ngol jimol ko jimol baɗngol fayida.